Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓɓendu jayndeli moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon kadi oɗo subaka alhamisa ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaami kisal ha oɗo rafi wawa ummade e leydi meɗen e aduna foof ɗum noon no subaka foof on calminama inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjita kaylawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal kono yuppo e aduna foof oɗo saaha ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banu ngol ko sehil mum Amadou Moussa mi dañi weltare yittude may plateau machallah weltande ko renda Aissata mi salmitima mama an mi salmini aussi bandiraɓe foof e ñaganade ɓe Allah moƴƴere en mbi allahumma amin e duwuji mabɓe e weltande ko renda no mbimi ni ɗum noon ko wideɓe bisimilla mabɓe e roɓɓiɗo mabɓe jayndeji kala subaka non tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ni jeeya ko ɓuuri tengtude ha hande koko woni ɗo ko tan ne wayno ko ɗum woni ɗo woni haare ombros coronavirus sinno tawi wonko hesɗi ko ganduɗa ko woni oɗon nguɗo gomu witengo force covid 19 ko noonne kadi won fannuji goɗɗi ganduɗa ɗi kewɗi nan teskaɗo hande e nder jaydeji leydi men Sénégal jayde le soleil uddita dama ko noon tigui jayde ngendiri nde wi ko force covid 19 jayde wi tan oɗo saaha kay holi ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen tigui ne wayno gardoto nguɗo gomu caggal mo ganduɗa ko biyeteɗo général François Ndiaye cuɓanoɗo ko ɓoyani ko ne wayno yimɓe nogas e jeenayo tawtimo oɗo saaha hande gomu ngu limi ko tolni capanɗe tato neɗɗo tawi noon ko dendagal ha joni mbiyen gonka walla mbiyen ha joni sifaji gueɗe leydi ndi kala ene tawe hen to banggue politique e to banggue société civile hani e noon naliñi hen foof ene tawe hen ha toon to assemblée nationale photo ngo noon ko photo omo ganduɗa ko général François Ndiaye kono ɗum ko jayde arti e laygol ombros coronavirus capanɗe jeegomo e joyo tawi ko hesɓe kañumen tigui goni ko tawa ene gondi hen e nder balɗe ɗiɗi wiide jayde hanki noon nayo hesɓe tawti toon to Dakar Sud woni capanɗe jeeɗiɗi e joyo wonduɓe hen ko noonne kadi tato hesɓe toon to Dakar Ouest woni capanɗe jeegomo e jeetato Touba ko jeeɗiɗi hesɓe foof woni capanɗe nayo e nayo Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti tigui e ko yewti koye oɗo force covid 19 gonɗon goomu gam ha joni ne wayno timmitinde konnguli jayde Le Soleil nde wi tan ko général François Ndiaye ne wayno kañum tigui ardimoɗo saaha hande capanɗe tato ɓe ganduɗa ɓi kañumen ɗowata nguɗo goomu ngu 1000 milliards ujunere milliards e copraji meɗen CFA enayi mabɓe noon ɓe ganduɗa ɓe hoorejo Macky Sall suuɓima woni Issa Sall Pape Diop Habib Sy omo ganduɗa ko Toussé Manga Aissata Tall Sall Aliou Sall wondude e Mademba Sok heddiɓe kala ina tawe e nder nde jayde witende Vox Populi ina tawe hen limorde ganduɗa nde hanki ne wayno tigui walla oɗo saato jarten woni ñalawma hanki o capanɗe temedde nayyi capannayyi ɗiɗi ka guila tan nde o rafinati ɗo ko noonne kadi temed tato e sappo tawi ko ka contact jayde ne lima capanɗe jeetato e joyoɓe ko ka importé woni immiɓe en toon to caggal leydi capanɗe nayyi jeeɗiɗi ɗum ɗon woni ko wite hono ka communautaire rabaɓe tawi ganduɗa hol dabɗo ɗumen jeegomɓe kañumen kawri hen e ladial caggal Vox Populi ko Le Quotidien ko noon tigui jayde quotidien Le Quotidien oɗo saaha hande ari koye ɓeeto oɗo mboros coronavirus wiide wonde tan oɗo saaha hande ko le grand test jayde tigui ɗum windi e hello muɗum arawanide so wiide wonde ɗum ɗo kay ganduɗa wonmo sellani tigui walla won ñawnoɗo tigui oɗo mboros coronavirus selli toon to Ziguinchor kono kadi o rabti walla mbiyen o heƴƴitir tigui oɗo mboros biteɗo coronavirus hôpital principal kañum de uddama tawi noon uddi ɗum walla uddani dami muɗum ɓe ganduɗa ɓe ko aroɓe tigui salminde ɓe cellani munen wonɓe toon ko noonne kadi jayde artiɓe ɓe ganduɗa ɓe ko waɗaɓe confiné toon to Touba ene tawe e hello tati nayyi ha joyyi e nde jayde witende quotidien Le Quotidien L'Observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias ne wayno de arti koye konguɗe mo ganduɗa ko docteur Abdoulaye Bousso mo ganduɗa kam tigui woni coordonnateur COUS mo ganduɗa jayde kimo hono konguɗi jaaji e hello muɗum tati so wiide makko noon paɗen de ne wayno e wiide mabɓe o saaha kay maɓe darano ko yewti ko e dépistage uji ganduɗa ɗi kay ko ɓurɗi luggidde e fannu o kono kadi jayde arti hol kay sifaji ganduɗa ɗi hande o ina coyna walla ene jiiya toon to hôpital mbo principal jayde ina wayno ina andina en oɗo mo ganduɗa ko jeego ɓiijo keddiɗo e mboros coronavirus toon to Louga jayde wi noon o wiyete ko Djiby Sow kanko de ina wayno o heddi hen kay ko caggal nde ha joni memodiri omo ganduɗa ko commerçant mawɗo toon to Louga gadino tigui hebde on ɗon mboros e on ɗon diwan ɗum ɗonne kadi jayde wi caggal nde o heddi hen on ɗon ceernajo walla on ɗon imam ene
wayno capanɗe nayo e koreji makko o saaha mbaɗama ko yewti ko e isolement manam ɓe joncama ɓe mbaɗama ko yewti ko e classement sans suite ɗon noon ko ñaworde ganduɗa nde hanki udditiɓe ɓe ganduɗa ko capanɗe jeetato e joyo tawi ko sukaɓe wonɓe toon to Médina tawi noon ko jagguirnoɓe gam yaɓɓude kuulal ngal ganduɗa ngal ko kuulal couvre-feu o saaha hande ɓe kooti e ɓesguji mabɓe jayde las quotidien ene wayno tigui arti e ko yewiti ko e plan de résilience économique et sociale ɗum ɗon noon ko gam tan ha joni e ɓorde ganduɗa nde kay ina heɓɓito walla mbiyen ina ɗeɗɗita ko fate banggue hono faggudu leydi men Sénégal ɓeɓe ganduɗa noon ko fanniyankoɓe on ɗon fan noddirteɓe club des investisseurs sénégalais manam tan ɓe ganduɗa ɓe kañumen kay ko wabiɓe to banggue ha joni tawi ko yaltinoɓe koppareje tawi ko ɗo leydi men Sénégal kamɓe ɗi ɓe pawi toɓɓe jeenayyi ɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha hande Sénégal ina wawi fawade e dow hen gam dada ko yewti ko e oɗo ɗeɗo caɗele to banggue faggudu tawi noon ko covid 19 rewɗa ɗon kono ɗum ko capanɗe jeegom e ka tawi noon ko positive ɗo e balɗe ɗiɗi tan woni ko jayande arti woni ko yiya ɗo tigui leydi men Sénégal holtam noon wonde kay oɗo saaha hande nden limore nde addi hande jiibor hakkillaji kono kadi goto docteur ɓe ganduɗa ɓe ko toon to hôpital Fano wiyete ko Joseph Mendy holiti wonde kay hono oɗo boros neɗɗo woni yimɓe ganduɗa ɓe ne mbawi sellude ha gasa kono kadi dutto ina daɓa yimɓe woɓɓe to Touba o saaha hande wuuro ngo limi capanɗe nayyi e nayyi ka tawi noon ko wonduɓe coronavirus tawi noon ko jiiɗiɗo keesi teska hanki to Goudiry noon kañumne kadi timmini capanɗe tati e jeegom tawi ko kawuji jeegom keesi jiiya toon hanki nana tawe e hello tati e nde jande witende Las Quotidien jayde enquête loski nden ɗo ne wayno arti koko yewti ko oɗo saaha hande ko uddi hakkillaji ha tengti noon e caɗele jobdi loyer woni loyer noddirteɗo e leydi men Sénégal holti noon wonde oɗo saaha hande ene wayno kay ko miijo walla ni ko caɗele ɗe ganduɗa ɗe ko noddirteɓe des bailleurs woni tan wonɓe hakkude e luwoɓe ko noonne kadi e joomen galleji ɗi jande noon sifo hol kay ɓe ganduɗa ɓe o saaha hande gustugol facture ɗi tawi koto banggue hono locataire en moni luuɓe ɓe ɗum ɗon ne kay hande o hol kay no ɗum yaari to banggue ɓe ganduɗa ɓe ko bailleur en jande sifo so wiide wonde ɓe ganduɗa ko joomen galle ɗi kañumenne cuuti hen konnguɗi so wiide wonde ɓe pawi kay walla mbiyen ɓe péri lawol wonande ɓe pereni hoorejo Macky Sall maître Bassirou Sakho kam tigui woni cikko hoorejo nguɗo gomo wiyetego ADLS so wiidemo kay loi mo ganduɗa o ko loi patuɗo e to banggue loyer woni location ɗo e leydi men Sénégal ne wayno on loi de yarani no hannirta ni sababu noon ne wayno kono dirteɓe les bailleurs kañumen jiitaki hen koye munen ko jeyde libération nden ɗon ari ko e goɗɗum alhaali Iba Thiam debbo mo ganduɗa o heeɓino tigui wasa fitandu mum toon to legal bitegal Almadi e ko ɓoyani ko jandi wi tan o saaha hande jopaɓe on ɗon fannuɓe kay kañumen kala kaali e nder PV o so wiide wonde noon ko goɗɗi ganduɗa ɗi hande ko kayisaji mawɗi kono kadi ko goɗɗi ganduɗa ɗi ƴettama hen jayde arti e ko yetti oɗo policier mana ganduɗa wiyete Kollamin Diédhiou e wiide makko noon o jaaɓi kono kadi o dooli wonde ko waɗi ko kay ene wayno ko jaɓɓuɗo kuule kono de ko jaaje wimo ɗum ɗon noon ko konngudi tati ko konngudi ganduɗa ɗi ene jowa tade kay woni ko toɓɓe tati tawteɗe e nder nden ɗon jayde kono ɗum ko ɓesgu tigui hono on ɗon famille woni on ɗon suka debbo biyeteɗo Iba Thiam hollitama ni wonde ɓe kay darni ko yetti koye goomu ganduɗa ngu hande ina huccidira e ñawore nde tawi noon arto ɗum ko biyeteɗo maître Seydou Diagne ine tawe hello tati e nde jayde witende e libération jayde coftal balle stade uddotodama kono noon tigui jayde wi ko kay loggo bituji hawɗo saamo kalaten kono kadi amo jokki dillinde cakuji toon to dunde Europe kono tan ko mbir caggal lamba ɗum woni ko konngudi bindi oɗo saaha hande jayde waɗi ko namdal fewde e Papis Demba Cissé ɗum ɗon noon nde arti e kay ko waɗi ɗo e kippu ngendijo ko sappo e jeeɗiɗi but mo kay loggi e nder capanɗe tati lawol mo kay nodda e kippu ngendiji leydi men Sénégal kono kadi ko Aliou Cissé tigui rumti hollimo keeci no jayde wiri guila hitan ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi woni 2015 kono ɗum ko ina tawi hen légende to banggue tañere leydi men Sénégal oɗo de haymo yani mo nanimo o noddirte ko Ceerno Yuma jayde wi tan ko vitesse mo ganduɗa o kay ina jogui ɗum hande Ismaïla Sarr kono kadi e technique komo ganduɗa ko Sadio Mané jayde kadi arti e wiide wonde kanko tigui wonno elie ɓurɗo yawde toon to Ligue 1 française kono kadi nde arti e style makko des jeux mo ganduɗa kay mo waɗatno ɗum woni sifa jeu makko ene kay yaadi oɗo saaha hande e style mo jogui hono Liverpool woni ko jayde arti oɗo subaka hande ko ɗum tigui uddiroɓe no men jayndeji Aissata uddi tan e ɓoore wonde Amadou woni banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers amno subaka foof eɗen gaddana hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ganduɗa woni laygol rafi oɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon
noon hanki ine anda ko tolne temen nayi e capanɗe jeetati e ɗiɗi test uji waɗama capantati garti hen nen dañi oɗo rafi coronavirus walla covid 19 ɗum noon nogas e jeegom kawuji ɗi ko kawuji contact ɓe ganda ndaɓama tene anda holiraɓe ɗumen e nayo ɓe ganda ko kawuji communautaire ɗiɗon ka communautaire noon woni raɓaɓe te ganda ɗo ƴetti rafi o ɗum noon nayoɓe foof ko toon to diwan mo Touba ɗo joni noon ɗo e leydi meɗen Sénégal e mataw yettimayi temen nayyi e capannayyi e ɗiɗi kawuji ganduɗa ko kawuji positif ene jeeya hen noon capanɗe ne jeeya hen temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi e tatoɓe ganda cilli ha koti galleji mumen e jeegomo wasɓe pittali munen goto jaltinaɗo leydi ndi e kadi temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi ɗi ganduɗa yete ɗo joni nane safro ɗum ɗon noon Amadou ine jeeya hen kadi ɗo joni darnama ko wiyete goto goomu ganduɗa ine duusa omo ganduɗa kankoni général François Ndiaye e nde ɗo haare kono noon Amadou aɗa andi leydi meɗen ɗo joni ustinoma no fewi mbiyen kawuji ɗi se banggal safara o hande yeehi ha yettima kadi e temedere e capanɗe jeetati ɗiɗo ɓe ganduɗa nana cafro ina wayno tan ɓoyata seeɗa joni joni wiye yimɓeɓe jettima e temeɗɗe ɗiɗi walla ko way noon kono noon to banggue temedde leeyiɓe ene gasa hande so tawi limore nde yalti ne wawi ɗum ɗon wawa yettade kono Aissata ɗo ɗo gonɗen ene wayno sen tugnime konguɗo mo ganduɗa ko docteur Abdoulaye Bousso mbiɗo wonde maɓe ɓuuri yañude ko yetti ko oɗon dépistage oɗen gandi so tawi no test ɗe ɓeydiri foof ko noon aussi ñawɓe ne wayno tawirte hen donc noon firti ko hande o hay goto wawa tongude waɗa aussi plafonné holto Sénégal fayi e limore oɗo mboros vraiment ko hunde ganduɗa nde yaaha ɓeydi yaaha darnude hakkillaji ha tengti ɗi kawji communautaire saabu won haralleɓe mbi so tawi wonde neɗɗo goto heeɓi oɗon mboros ko boni foof omo raɓa ɗiɗo ha tato ɗum koto banggue diwan mbo Europe donc imagine ɗo e Sénégal so tawi neɗɗo ne wayno heeɓi on ɗon rafi eɗen gandi ken hoddoɓe ko enen koddata e famille enen liggoto enen ñamdata enen jardata enen leldoto holno foti yimɓe mbawɗa rabde ene qime sappo ha sappo e joyo wadde ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ene waɗa expliqué hande yimɓe wonɓe hôtel aji ɗi wonɓe auberge uji ɗi wonɓe galleji ɗi waɗaɓe hen confiné ɓe donc ene firti ene famni donc ko haralleɓe mbi ko kono ɗum ko elle a haali e artude oɗo fond force covid 19 wonimo général François Ndiaye eɗen gandi hande won subaɓe ɓe goni capantato gam 12 dema on ɗon fannu ko hunde ganduɗa nde hande yimɓe fof ne panno ɗum haysino tawi kam nin kaali ñande no wonde Sénégal ne wowti hono ɗiɗo hono ɗeɗo hono oɗo nomination woni suɓade gonɗo e arme araɓe ɗo waƴogo e gueɗe en kaali nen dokki yeeru to banggue hono dialogue national kono kadi hande o kanko général François Ndiaye en jii yimɓe heddiɓe foof ko waɗoɓe dawrugol ko société civile en ko wonɓe opposition wonɓe pouvoir ko inɗe mawɗe ko yimɓe mantiniɓe vraiment eɗen ɗamini tan hande oɗo 1000 milliards ujunere milliards e coppitaji meɗen CFA ene gasa ɗo fayi ɗo yara no yiɗira ni yetto kadi aussi ɓe foti yettade ɓe noon tigui Amadou ko wayni aɗa andi so darnama ko pour ha yette ko wayno transparence mana fo haydara wasa niɓɓide fofo rewa e lawol saabi saabu hande so tawi ko wayno joguiɓe e banggal ko ASCOSEN woni association des consommateurs en ɓe ndendinama hen kono kadi e woɗɓe ɓe ganda nani hen société civile no mbiruɗa ni kamɓe foof aɓeni hen gam tan ƴewde e andude holno yarata walla holno ligguey o jogori yarude woni feccude ko wayno guura ka Amadou e ko way noon ɗum ɗon foof noon ko way so waɓeni so jeeyama hen ma gandu holno feccira holno natiri e holno yaari ɗum ɗon noon Amadou to ganda kañum woni diwan mo hôpital principal ne ine jeeya toon ɗiɗo ɓe ganduɗa ko safroɓe ne mbiye garçon de salen ɓe ganduɗa ete dañi rafi o te anda holi dabɗoɓe ɗum noon mataw tan koɓe kawuji contact kono kadi ɓe ganda holi dabɗoɓe saabu dabɗoɓe mataw ne wawi wiyede naati toon saframa walla windanama ordonnance ha yeehi kono ɓe ganda Amadou e rafaɓe arnoɓe ɗon ɓe holi dabɗoɓe ɗum ɗon ne hande ko ɓeydata ko kulol e kadi mataw est ce que welsindare ala ɗon kadi ha neɗɗo o hande mbawa ɗo jamanu o tolni ni mbawa dañde hoolare mo sellani ha wawa arde hande tottuma oɗo rafi ene wawi tengtinde ko mbiɗen ko Sénégal naɓe ndentaki saabu ɗum naati hande e galleji safaro barno hôpital principal mo ganduɗa ko hôpital gandaɗo no fewi ɗo e leydi Sénégal saaha gonaɗo en même temps hono ɓe ganduɗa ɓe ko rafaɓe e to banggue ko wiyete ko hono coronavirus
virus ene tawe toon hande o so tawi wonde ɓeɗo noddirteɓe les garçons de salle tawi ko ɗiɗo kañumen en daɓama hen firti ko welsindare mawde nanɗo kadi ko ganduɗa ko hande ene jibini caɗele ene addi ha joni musibaji mawɗi ha saabima hande mboɗo heewi wiide autorité ji meɗen ene ƴetta ko wiyete ko des mesures kono noon ko des mesures ɗi ganduɗa ɗi ko tardive manam eɓe leela ƴettude saabu hande guila ɗum ɗon waɗi wiyama wonde ɓen ɗiɗo daɓama guila nden ɓe guddi kala ko fate banggue hono visite woni yimɓe aroɓe ene calmina ñawɓe wonɓe toon ɓe donc firti ko c'est vrai ne moƴƴi kono noon koma feere boni ndeɓe eti moƴƴitinde feere ɗum ɗo fonno wonde ko adi hande saabu eɗen gandi oɗo rafi ko rafi jawɗo rabde ko rafi mo ganduɗa o ene yawi rabde neɗɗo no fewi donc ɓe ponno ko haddi ko yetti ko e jilluji yimɓe woni visite aji fewde e ñawɓe ko adi hande ko adi ɗum ɗon e waɗa donc noon firti wonde kadi koko ha joni ene hulɓini saabu kanko dabɗoɓe o hollitama wonde ko cas communautaire mo ganduɗa ko ine wona joni lebbi ɗiɗi ni no wayno o won garno toon ne ummi toon to Keur Massar ha joni yiyaka holi kanko o waɗaka identifié donc Aissata firti vraiment ko Sénégal hande to gonɗen ɗo fonnoɓe hollirde rigueur manam coftal e darnoɗe kuulɗe ko ɓen hande dutti ina wayno ina ɓeydi ha ñenkidde ina kolliri yimɓe wonde on mbawi welsindade ko minen ɓuuri wawde welsindade noon tigui Amadou saabu hande aɗa andi kamɓe safroɓe guilay garçon de salle en e woɗɓe hande ne poti wallitede kaɓirde saabu Amadou natat hande hôpitaux ji guila hande hayso wona rafi woni e ko wayno dispensaire en ko way noon nata toon tawa ɓe ganduɗa ita Amadou hay gant moɓe mbaɗi utilisé hande ɓe dañat caɗele dañɗe ɗum walla timmirɗe ɗum e nder banggueji ganduɗa kañum woni galleji cafrirɗe te ɗum ɗon hande ko caɗele addata kamɓe ɗo situation o tolni ɗo mataw ne wawi wiide hay goto wawa walla fotani wadde hande manipulé walla baɗade mo sellani noon tigui hay rafi mo wawi wonde foof tawa neɗɗo ɓornaki gant uji ƴetta mesure aji ganduɗa ko kañƴi woni mesure aji pawaɗi ɗi joƴƴinaɗi ɗi ɗiɗum mesure aji koye mabɓe kamɓe safroɓe foti adade rafi noon so ari saabu ne so ina naata e galle walla naata e neɗɗo mo ganduɗa yahani artani an Amadou ganduɗa ko ganduɗa ko Allah addi ɗum mataw wonɗo rewrude ɗum tawa an a anda kono koko ganduɗa ina diɗano e tindema ina jeeyano gurdam ma ɗum ɗon ne yo neɗɗo yo haɓa tan yo daro darde ganduɗa ma wiye mi waɗi ko ponnomi waɗde holto rafi o rewrimi ko noon foti wonirde kono kadi so tawi welsidare naati hen wonon ko ganduɗa hulɓinto Amadou hulɓinto no fewi Aissata hulɓinto saabu no mbimini tan so tawi enen ɓeɓe ganduɗa eɗen gaala ko ganduɗen haydara to banggue safara te kamɓe won koɓe gandi hen ɓe gandi aussi caɗele oɗo rafi normalement kala garɗo hay sinno ko hoore musande addi ɗum e hôpital o ko adi ndeɓe jetto ɗum yoɓe mbad ko wiyete hono ɗin ɗon combinaison aji ɗi ganduɗa ɗi hande noɓe kuccirta e neɗɗo ñawɗo oɗo boros coronavirus yoɓe kucciri e on neɗɗo mo ganduɗa o ko ñawɗo rafi goɗɗo saabu hay goto anda no mbimini hande oɗo rafi ɗo tolni ɗo goto foof yo jaggu tan neɗɗo ene wonde e on ɗo rafi so neɗɗo ari hôpitaux ɗi kamɓe yoɓe ɓorno tekke mabɓe ɗe ɓe mbaɗa ko wiyete ko hono ko ɗen paddorde ɗe ganduɗa ɗe eɓe mbaɗa ɗum fewde e moɓe cikki ene wonde e coronavirus ko ɗum wawi dandude yimɓe ala ko haali noon hande bon ɓeɓe ganduɗa ko wiyeteɓe garçon de salle jomumen gara bon neɗɗo yetto tan hono hojom taw mbaɗi manipulé ɓandu maɗa ɓe ganduɗa ko gonduɗa te rafi dabo so tawi a nangui ɓandu neɗɗo ƴiƴam mum no filtiyani e ma déjà an a heeɓat wadde firti ko won mesure ɗi ganduɗa ɗi ene manqui vraiment haysinno ene waɗa toon ene manqui wadde ko wiyete ko hono suivi ummorade autorité ɗi woni autorité ji ɓe ganduɗa ɓe koto banggue sanitaire fewde aussi e golle mum donc o saaha hande ene jojji moni foof rento ummade noon e kamɓe ɓe dokkiri en yeeru heddiɓe mbawa rewde hen wona ɗum ko Aissata hakke coronavirus mboɗa andi yimɓe jejjiri ni korka presque c'est bientôt de korka e yettima tigui mbeɗa andi jobɓe sisiɓe ɗo so wona janggo tan ko ɓawa janggo ɓe natti ɗanade sowona janggo ko ɓawa janggo saabu hanke mbeɗa andi ne wiye lewru ndu wawata yaltude hande wawata yiyede ɗum noon koye joguiɓe haralleɓe ɓe wiide mabɓe lewru ndu wawata tan ko feñde aljuma tawde noon laamu wiyani hen taw min hooram mi nanino konngudi commission kono kam noɓe kalirni ne tundi hakkillam min ɓe mbi kono hande lewru ndu wawi yaltude par ce que nde nangue fotata mudde tawata ko lewru ndu feeñi bon en même temps ko kamɓe muddata donc ndu wawa feeñde neɗɗo wawa yiɗum e yitere mere kono ɗum ko janggo aljuma lewru ndu dañata ko ñalawma e 17 minutes e 17 minutes donc min ɗum hay kam seeɗa so tawi lewru dañi ñalawma e 17 minutes firti ko lewru darima guila hanki alors wadde korka ne foti démarde aljuma ɗum cikkuɗa
ɗum cikkumi rokkir 17 minutes o Amadou o hay soni mokri 17 minutes par ce que ñalawma e 17 minutes déjà ñalawma timmuɗo ɗum ko ñalawma timmuɗo mi wiyani ñalawma manque ɗo 17 minutes mais ko ñalawma timmuɗo ha fayi 17 minutes donc pourquoi pas korko miɗa joɓjoɓɓe e sisiɓe ñingami walla ɓe ganda cikkam anani gorka ka woppu tan fuɗɗo samedi mi jaggani ko noon wiya ala basi bismillah taari ko noon wiya woppir noon mbeɗa andi hannde kam maɓe dañ koɓe kaali kono mi hokkiɓe ɗum Allah ko moƴƴo Amadou ko ɗo roɓɓindu jayndele meɗen haadata ko wiide tan yo Allah waɗan en jaame kisal rokka ittana hen ɗo oɗo rafi ha mbawen ruttade activité ji meɗen no yaratno ni ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa min jejjitani jarnude on onon yeɓoɓe hettiyankoɓe no mbaɗirton aimé eno mbaɗirton commenté ni yo Allah yob mon hen Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banggal caméra o Allah jarama on jarama Amadou mi rutta maskam